Ada lojiri mi sen ko mbiyami hoyna hormde ene muus kadi mabbon ni tampini mi mabbo pod tu ko be ala safruji ala safruji deli paranen paracetamol en de min kadi mi bonani ko gandal wadira ko gandal kono gandal yo ar beydude wona usude wopude ko annaba cekri jeeri mata ala mi ala cekri jeeri mi ngama dawon cekri jeeri o jira cekri jeeri agaral asirti digal de ende ko la ngala men wiye bobaral min ngari ha to waade do tan min takkima gumi bali wono do tan potte baram Chicago cekri jeeri so tawi jeeri di hankadi yani soñam heddima gawje gallale tagal nyaaygal ko den gawje non jabboyte tagal hankadi dawal rentine duppa sa duppi keba hen cekiri adan cekiri don ko won cekiri yeri ho majirma no wala ko ala minen amin tafro dum ko gañande gañande kadi ko gawje suuna mbiya ko mbiya suuna woni demiri yo demiri minen mbiya ko suuna demiri woni pula demiri wona fiti ko ndiyam miri suuna o hay so pulaani ko kongri dendani an bimi de ati dum taw aga diw cafruda kurus kono kurus bol safra so na laba amrin ma sur kebda kurus odo kurus mo Allah holluma odo kurus kala ko jogi hande en jeya ko burmi yidde odo kurus o ko Ceerno Samba Gagnal go Ceerno Samba Gagnal ba wallahi sal bur wallahi ko mo kurus gayna ko de hokkima nagge ñen be miro kebi bam to hebde kurus do to hokkiba kurus ya ko musibe ko kam ko de ko kurus bimi an hadam yejit ñene foko alarano aga jaw mi ko ngal wonno way yende yaraade bismillah hanki don gummimi do tan ganduda no weteno Ceerno Mamad So ne barnan no cugulel tan min jehi toon kisa yimbe be kawri toon dental ne mawno so ko tan son kayen da heba ngari ni woni wodi jiyaɗa laari ɗo yimɓe gummi julta heɓiɗa jooɗi kam goto o joñi sen Mansour sahano jultonde heɓi juulata nde hulɓini yimɓe cilmin tan aɗan ceerno ma kañum mo yadatake ɗo yum he koko hamma julti tawi ko woni julti o anda on tan o furri ɗum nani hamma julti woni kon julti o wi Allah haale ɓuran nelaɗo sallah sallam hokki yimɓe sari mbiyamon ko julti mi anda julti kono nelaɗo mbiyata wolo Ceerno Mansour min kaaɓi ɓerde amen ɗe pasi l'islam no wayni waaɓi ni hen ene jaha ene calo l'islam ene jedda Allah ɓerdam ɗe feɗɗi sagam tan taw ko jihade mi yanama ko mi waramo mi naata janna walla wara min sawdina gena walli min kisa e nder to min kalan ɗo tan amin hankadi ɗi sippiroji tan suko men goto almudo wiye Ceerno Amadou Kane jeya kaliñor mani adi bu keldernaje tan ha yetti wi ala goppire non haala ka dum do namni ko gandal on foti yewtede ko min Ceerno Ousmane kam so gonga min mettini hen feey weltani mi Ceerno Ousmane bandara ba yawda beddi ala anga mo warano mo dum no ham mi jaba haano ferare mo yimbe kono sinno mo tawno hanki so mo ferim no Ceerno Ousmane
on koye mo gancen kam peroɗa juulɗo ngannduɗaa metti nanɗo keefeero yiyandu holko woni juulɗo taw holko juulɗo kay a wi juulɗo a wi keefeero mara anda keefeero wonto juulɗo imata wona wiyama seerdi juulɗo e keefeero ko tottugol waktu o tottaani i holno tottirta waktu a wonano juulɗo ma wona juulɗo nden waktu waɗɗo e ma ceerno Ibrahima an o yurdima kalata ko ceerno Mansour holko hadi wonde juulɗo mboɗo andi kay mata an joni mi woɗɗotani aɗa heewi siftindemi kono ngon ala wona gonɗe ɗo ɗe siraji sali ko ɗeɗo koye min ko siraji sali ko nani figu husunnati nani alhalalu walharami fil islami nani ganduɗa defte goɗɗe bindaɗe e pulaar kaaloji diine nanɗo ne wayno leydi mbaɗan gueɗe Mansour eyyi hetton mbaɗan gueɗe gotel ko gartuɗon toon ko a yurnitaki hay wotere so haali gonga hay wotere jimtani hen yurnito ko cagguɗo yurnito bisimilla caliɗo wonde wadde ko julɓe mbaɗi eyyi on mbiyaɗa moƴƴinan ɗum Mansour mon ceerno Ibrahima haajnude ko Allah harmini moƴƴande bisimilla aɗa heewi yide somi ari ɗo hambo lawol ceerno Ousmane mbiya kam waɗno Allah wini luttuɗe e deftere Allah eyyi sunna annabi eyo neɗɗo ne woto sekam mo ha mbiya aɗa yana e makko hay so ɗum ɓenni rutto an hoorema miccoɗa mbiya ko min mbaɗi hen ko kam ƴeewa ko sari haali hen seɗa foti sembindema mbaɗa sen foti ruttindema caggal ceerno Mansour haadi Allah wi so tawi a anda namno gandu min kam mi anda ɗum ko noon paamirmi an saɗa andi mi lambirma maɗum bisimilla joni siraji sali kawral mo joguiɗa o ka jejjiɗo toon ka jejjiɗo a wayri jinde deftema he ko hawni bisimilla mam holno joni taw ko hawni naade tan alhalal wal haram fil islami ganduɗa mbiɗo dari hen mbiɗo ɗe ganduɗa e dammugal ƴewde koye bite juuɗo hajju en guel banno e kono ƴewanno ide wallude leñol ayi ceerno Ibrahima ay ganno damal wiyete ko shara'idu solati a faami shara'idu solati sarɗiye juuɗo sarɗiye juuɗo nam juuɗo mbaɗa sarɗiyeji e kono sarɗiye juuɗo hetton en fammi bismil so ɗi sihati en waɗi sihati en waɗi sihati en waɗi wujubi en waɗi baɗɗiɗi en waɗi tellinoji haade ma nadde tellinoji julɗi taw koma juuɗo waɗɗo e ma sa hen neɗɗo wiya juuɗo mo selli walla sellani yurno neɗɗo o yiyete juulo ene waɗɗe makko taw Allah majjide ceerno wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun fof gonga kono ayaji ɗe sa yurnima tan koɗe tafsirade pacciraɗe jaña gueɗo tagrani jinne e neɗɗo so wona ha ndewamo kono noon ko wiide fa'rifuni qabla an ta'buduni on irfan Allah wi Mansour iya fo mi windi tin hadi sa ya qudsi en dum do fof joni hollam deftere ma he endeni o wima shara'idul wujubi lis-salati fa khamsatun qabla ad-dukhuli ta'ti har ma wonde julde taw har ma julde taw ɗiɗo sarɗiji joyi ma mbaɗɗo e ma ko nden mbatta julde ɗiɗo sarɗiji joyi so jetta himo ɗi sarɗiji mbiɗa andi kay bismillah kadi ko gandu ngo ko ganduɗa ni ceerno Mansour nden hawni o wi ko aqlum ma joɓɗa haqqille nden julde waɗɗo e ma ende tema jaji kam ko goto kaga est ce que julde waɗe ala kangal waddaki ɗum ɗon kam ko goto wi go ɗon kam ko go wo islam ma neɗɗo jebbiɗo e l'islam wono julɗo nden julde waɗɗo e makko kefere julde waɗe mo yo aɗo jaɓano islam taw on ne ñaawi juulan tisbar en ñaawi juulan taksan ko ñaawara wonde islam eyo won jiɗi a faami en kaali haqqille en kaali islam e bulughu dawati hadde ha bulughu dawati ay ɗo noon ɗo joni waɗi sanelde ko pamɗa ɗon bulughu dawa o tina won nelaɗo yo e windere nde yo ene wi yimɓe mbaɗe yo o jaɓa noon walla o salo mo anda andinaka neraɗo sallllahu alayhi wa sallam ene woodi en waɗi ɓe yimɓe ande ko min kala emin mbi mum mamadou walla mamadou Ibrahima an hey e joni kam jokkitan en tan kisa wona faami bulughu dawa yeey
o wi mahtilamu taw o helli aɗa hoyditade en jeeya e kelli fuya o dañi han kadi duuɓi ñawdu eyyi o watta kadi ngam taw o helli fama ma dukhulil waqti e gueɗe fof so hebdiɗe eyo o jaɓi o helli fama o ƴoƴƴi o tini nelal o woni juulɗo kono sellata kadi juulade waktu yonani woni gueɗe joyi ayi Gel. Afami. Gel. Bismillah. Maritima. Ay bulugu dawa. Na danulu. Utina. Won nelado mo geno neli e windere de wi mbade. Do hankadi o tini nelal yettima so wadani o mo nyaawe. Kam o gardo. sa yini wiya neɗɗo yo wi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu deweteɗo ala so wona geno wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu mbiɗa seedi biteɗo mouhammadou o ko mattude guel te ko nelaɗo mum nela kadi yettini te o tinano ko yimɓe nelaɗo ay ɗo neɗɗo woni fof sikkat aduna ɗo woni Ceerno Mansour a Ceerno Ousmane noon e jokkan gayna a jarama Allah jarama daade an kam Ceerno Ousmane ko kalɗo vore wonta ko bone ala kon ɗo kam mami yimo eyyi mamin kaldi sabi geno yimɓe kaldi sabi Allah ndeke wonande min hooram e goɗɗo mo andano walla jejjinnoɗo ndeke neɗɗo saɗa wiyamo ummu juul ko ma geɗe joyi taw pawo e dow makko wona ndeke hen gueɗal ko ma wona ƴoƴƴo kangaɗo juulu faati mum hen gueɗal ko mo wonata l'islam mo natade l'islam wonata waɗata ko yonade l'islam haɗa juulu waɗa ɗum haɗa juulu waɗa ɗum hen gueɗal ko mo wona joom duuɓi ñawnuɗi ɗiko cukalel ene weewi yo juul ene wowne kono waɗɗaki ɗum daga hen gueɗal ko ma mo tina nelal ari on holko wi o faama ɗe fof so timmi e makko o wi ashhadu o naati diine ɗe juuletake taw to yonani est ce que Mansour a walli Allah jarama a walli yo Allah yo moƴƴere e kono ɗon weltima ɗon kono noon ɗon yonani so yimɓe jooɗimi dantare ha haalum seeɗa e ma wonno ka mbiya ñawoji kewɗe ene ñaawe ɗo en ko min ñawtidere kono wona mi ara tan poɗon poussére moɗo koɗo ko seerami tan min jejjino kam min kala kadi jenataɗo ala ɗum ko jaran ɗo hay ɗum hakkude men tan anen so yani hakkude men tan wona ɗum hakkude men mi siftora ganda rawande wonnode mbiɗa ɗo ganda ceerno Yaya Sall haali ko joom darde ene aña julnude almami towre e dow ɓaɓa ƴew jalbirel haade mi mayde towde mbima gam mbaɗa hejjiri ko wonde so toowi jimta e ɓawɓawɓe hoto somde mawmow hoto darde e kono nden taw mi fini tan mi haalima haal ɗum alors haal nden taw mi fini tan ko ɓoyanan nane hakkilam jiiɗi est ce que yo Allah yo moƴƴere